yalti aɗa ñaaɓe aɗa wiya kaari mi yonta mi welde gorko mum wallahi la azim sa andi ko ɓe guurata koye nder cuuɗi maɓɓe aan hoore ma enca dewgal kono aɗa andi ko tagi ɓe muña sa woppi joni joni Jibril ma yijjeeg hono ma mba ɓurɗa yumma ɓurɗa baaba ɓurɗa jibinande ɓurɗa lasli aɗa jooɗo ɗo hadde bannuɓen nanna ɗo anani ɗum noon ina ŋata goɗɗo no naftoro nde ladde ñamata dolo yo bande ñam tuuta tawa anani on pula oto goɗɗo ñamde dolo yo bande ñam tuuta ha para woto hulko min woni yumma nani mboɗo ñaguima tinno saabu Allah woto deftu ɓerde ma tu es très belle magnifique sa yalti wona gorko sanma mais noon ceerno Mamadou Dia radiallahu taala anu ko mamma o wi res debbo ma jibina ɓiɓɓe ma anani jal noon seeɗa annani ɗum jinmi ha a jaɓi d'accord ɗum jinmi mbaɗanaka inchallah man wat ko mbiɗa ko comme que an e gorgol mi wawa salanade mon haydara sindo ko sagam kala ko jiɗɗon ene jiɗirɗon noon mbaɗiratmi te hen ko ɗatmi hami dawa mi maaya par ce que mbiɗa haydara ko metti mon machallah te oɗon poti haaldu Jibril aussi mi haalde makko ma yaay ma haalde makko ko manan Jibril ko mum ko wona probléme ha Jibril gorko nde dugi fof tawta ko probléme dépense jogi Jibril oɗo tawi tan yumma no wuuri mayani gugguma no wuuri mayani wattinte koye juuɗe ma Jibril yo wat ko wilimo boowal kono aɗani kam so hiiri ko caggal makko mbalata hol debbo dañde ɗum ɗo ka cuuɗe en tout cas kala ko tagi ɓerdam nde weli e san oɗo kala metti gonnoɗo ɓerdam e fof a itti ɗum arma ɓoyam aɗanni mi haalanma an woni debbo pulla jonta an koye taniraɓe en yallade jaaji sadiɓe sawra boɗo walmaga mamma en rewɓe fulɓe yontaɓe jiɓinɗo waliyaɓe ɓe moƴƴuɗo fof umme koye pullo so yooɗi wiye pullo so teddi wiye pullo so woni diniyanke wiye pullo est ce que aɗa andi jaliyaɓe ɓe awluɓe ɓe wambaɓe ɓe fof jarata ko taniraɓe ma jiya ɗum ɗon ha para aɗa bonnira dewgal ma saabu fitina gorko bismillah entre alhamdulillah min gal umen min yo mais ko ditu dem kala nak urituma bab jimde gal ummu bab ummu ko guriti ko uritdirma ko bon o haalda he eɗen noon ko woran koye nenam jeeyen te komin garta koye makko min ngala makko haaju yayam ala e makko haaju faami mi resi ɗo deb mi haalnani tittinanimo e ladde nde o tinɗum taw ɗum woni musim ko quoi jottaka hannde noon jogo haaju mbeɗa are makko ɗum ummi yaala walam kanko haaju makko ala hen par ce que o waddaka e famille o quoi yayam waddanimo e famille o ɗum ɗon dal waɗi ɗum ɗo noon oto bette e jariyata an kay fellitama ñawama andi kam min kaɓanima jeewam ummimo min kaɓanima de ene balle min gurti jewte jamma jewte ñalawma machallah wallahi min kaɓanima min kaɓanima de so Allah saka kono noon ko noon tan neɗɗo ɓoyataɗo hoɗani gonga inchallah wallahi mi weltima kadi ala Allah junnu balde de ñagontomami Allah tan ko yo Allah sellini sembinma ɓooya kadi hufde cukalon huurade e mabɓe woɗo weltanima soko Allah ɗum ko tooke ɓooyɗe
andi ɓiɗɗo gorko aɗa andi fulɓe mbi puniiɗo ajjoto ɗum woni ɓiɗɗo gorko nena ma famille maɓɓe ko ñaaɓɓe kala hen mo mbaɗɗo mupiɗɗa yejjitantama min sinno ko sagam bone yumma nawartama e maɓɓe hayso ko noon yumma ene wima ka naafigi kaɗa o yahata toon ano ka ɓiɗɗo gorko yettoɓe kamɓe fof mo poɗɗa hen sammodirde mo poɗɗa hen yewtidde mo poɗɗa hen rokkodirde hakkillaji rotta innde mum so namdimama noon holno yumma wurdi ɗo sawo haalan ɗum yo ara yiyana yitere mum so wona ɗum tan peleɗa jaweɗa kuteɗa dowɗa fotani yaweede e kuteɗo min de ko ɗum jangguinmami de nde wonno aduna kone juuti koye ngal a meeɗa hoyɗude ma ar pawa e dow makko haaju kono hande haaju Allah addi ayi en kaɓanima de so Allah wallahi nde reɓa seydi ba yimɓe ñalla tan yewtude hankkadi woni retrouvaille baɗɗo fayide ndeysan amin ɗo jooɗi ari muyno machallah ala min ke hankkadi komi entunoɗo mboko ɓoor guggo makko kay min ke hankkadi eyi anna waɗata kam tan ɓalnuma a hejjata e otam a hejjata gallam ala fof mbawɗa hejjude hankkadi an kay ɗo no jalta gallo ko barneji min ndewne ma wattu ɗo hakkille ma yo wonɗo mbiɗen ɗon faam e ramatu en mi weltima wallahi min ɓuuri kalifa ma Allah ɓinguel ma ñalla jaam tinno nenam kala kono wela bawɗo kala kono woni jaam galle o kala kono woni jaam galle o e ɓural mum an daro hen mboɗo ñaaguimani mbaɗanta kam ɗum tawi komi yumma min de soko Allah ɓernam nde no buuɓi hakkillam no deeƴi kadi ko jinmami ko fof ko jimmi dewgal hakkude mon ngol fof ko jinmi ko kadi hakkude ma e gorgol ma ɓuranide saabu so duwnimo mo jaabere yo Allah dandu so huuɗimo walla ɓerde makko mette ma moƴƴata e ma tawno jinnaɗo ko hayre so tatimo e ma ko an gañoro sa tatimo e mum ko an gañoro nenam tinno dewgal ko muñal welani jarata miñam a haali haala ka fof kadi oɗo somi yiɗi ɗum ndaw ko haani o somi yiɗi ɗum jinmi ko hooram sabu o ko heeñaram koyam ummi te kadi ko weli yidde to jiiɗama ɗo koko jinmi tan waɗata ko gañmi ko ɗawa fayi ɗum ko ñagotoɗen Allah ko kay mbiɗen tan ko en ñaguima Allah yo Allah timminen en fof ko an kadi en goppi fof kadi e juuɗe Allah kono machallah ko ɓiɗɗo belɗo jibinde mi nimsani hen haydara ko gaddumomi oɗo kala machallah somo yiɗma noon yo wallumo kala garɗo ɗo ari ko ɓeyditorede e arsugo o renduɓe arsugo fof noon gurdate arsugo o yo tinno fof so ɓerde makko o yaaji inchallah inchallah sala jaɓi inchallah gorgol yaya min hoɗon gandi mi jogaki mi wona onon machallah te hoɗon gandi mi wamon salanade haydara alhamdulillah machallah awa ɗum ko hen woni ndiɓe dewgal ma gurdam ma fittandu ma dewgal ma faw ɗum ɗo ñaagui Allah Allah webteno fof tan inchallah Allah ko moƴƴi fof tan Allah ko moƴƴi inchallah ma moƴƴi Allah jaɓi inchallah ɗum ɗon mi nani conseil aji man te so Allah jaaɓi mo wuppen haggille te momi waɗ ɗum min onon goni sehilaɓam kala no jiɗɗon tan yo won jaam ko ɗum tan mbaɗen guila subaka ha nangi wuto mbiyen mi lello e ɗam kosam noon e ɗam enɗam ko ɗum woni mo nimsi haw nodduma téléphone omo wawno wasde nodduma ala ko bonnata aɗa jogiti kadi ko wima yaya ko ene musma ko noon de kam heede gonga joni noon gonga mo heedi o noon taade o noddima o mawnikinaki wasde noddudemo anne oto mawnikino wasde yaadata makko joni waɗa yaadi dutugol am toon aha kay mi yaadi hen kay kanko nodduma
yahay makko sa yihe makko kalda e makko gite e gite noppi e noppi ɗum hersodirta hayso ala ko mbawɗa yumma kanko wonko wawi yumma wurtu ha werma yakon hay basi goto bonnata joni jawgolam to mi waɗum haalande nene ma non mi wiyata ko mbaɗami ko toon mi wimo mi yihin toon en tan woto haalanmo imata jiɗɗa ko warama yumma hande ɓernde nde ko yorde kon mette ɗe koko ngabbe e makko ha ala to haaƴi woto haalanmo haydara ha kalda on ha gasa sa haalde on so ari juurimo e makko hankan din ɗum ala ko wawi hen woto haalanmo ɗum de d'accord awa jaha ɗum Seydi Baham ko min noddunoma nde tawno mawɗo so jooɗima ko yiyata ko hayso suko darimi yiyata ɗum min noon mi jaggiranima ɓisiraɗo jaggirmami ka ɓinguilam saabu moftonɗami ko ɓiyam kadi duttiɗa gonɗa ɓiyam jinmi ko ya artira hakkille ma no fewi jaam suudu ma ko cowiɗo reedu dikkuru noon koni heewata wade jomum waɗa tan ko betisaji hande ko probléme uji janggo ko tikkere ɓawa janggo ko dukoji mais ko an essayata wadde ko comprendre essaya kadi artirde hakkille mum mbaɗama accompagné haw ummo e oɗo étape mo woni jomum feera dañde kadi alhamdulillah ko soynonte noon so saami tan hoccete yo Allah rokku en jippe e dow jaam taw men e dow jaam Allah waɗana men hen ko jiɗɗen ko fof ɗum tan ñaaguimami ɓinguilam ɗum ñaaguimami kadi Jibrilam goppa en hakkille no fewi oɗo état mo woni ni mo waɗi sensible il faut mbawamo wadde comprendre essaya wadde mbo accompagné ha oɗo moment ɓe ɗum tan mbiyannamami nenam e dow sutoro taw ma sambatinani ma dembatinani ko kalannamami ko mi haalanima ɗum e yeeso makko ko jinnomi ko haalande mbo kadi e yeeso ma mi haalanima ɗum mbeɗa wawno ɗon tan fodde ala ko bonnata kono alay saago mo wawa yaade mi woppirma e oɗon kumpa kadi taw mi haalananima ko jiimi ko min voilà inchallah noon no mbiɗa ni ko noon min mbaɗata inchallah par ce que souvent ɗum kalde men makko nde moom ko renndin men ko enɗam wona bolkuɓe so muñjirani tan sen dañji probléme wamemde boom enɗam tan quoi toujours ɗum wona haalam eɗen rek cokawo e kiram so renni e neɗɗo tan ene wawi addude poynam wallahi jibbirat ɗum woni affaire o so haadal mbiɗa andi inchallah no mbirɗa ni tan mam watte hen hakkille no fewi bonata ko kam sikkantama umma yam tem ñagak alkejin ummo e makko vraiment kala komin mbawi wadde man mbaɗ inchallah pour weltindo on par ce que mbeɗa andi mbaɗirɗon ko ɗum pour jokkude enɗam tan inchallah mamin gacci hen hakkille men no fewi tinno tan debbo muñanete debbo sa yiiɗi ɗum a muñanat ɗum jurmoɗa ɗum no mbiwimami nanni tan so timmuno a tottataki on kadi dewgal ko jurum joguilam Jibrilam dewgal ko jurum kala mo wima wona jurum funtima sa wurde neddo a andimo sa wurde neddo a faamimo sa wurde neddo panda ko foti ni wona goddo fonma haalande jikku mum neddo noon no nebbiɗi kono tinno accu hakkille ɗo woni ɗo wona neddo goto ko yimɓe ɗiɗo kadi no yurminen famde dole ko cukalel weɓani nani mi weltima e ma noon no fewi tinnoɗa noon nanani tinnoɗa no fewi aussi garal ma ɗo hersi vraiment min beltima no fewi machallah wonko pewnuɗa ha heewi vraiment alhamdulillah ɗum tan ponmi wadde wallahi garɗa oɗo kam won ko ma wonko change mbiɗa andi alhamdulillah nde hanki moƴƴunode ko ni wano
sa woni mawɗo ɓima ne resa e nder galle sa ari poɗɗa ko ñodde kono addude ñaagule Allah yaade fiɓori baaji en aɗa totta ɓe yo liggo ɓe yo yaltin ɓe galle yo haɓe ɓe yo wanni joom galle mum min mi wona on yummo min jimmi ko wonde yummo référence min jimmi ko yummo bootowo jimmi ko yummo teddinowo jimmi ko yummo basiytoɗo ɓiyum yo nangu joom galle mum sabu fayida debbo ko dewgal min somi resama hami dañi ko dañmi ko mi waɗi carrière am mi waɗi ko ponmi ko wadde fof ha mi waɗa men fin carrière am walla hankkadi heddinimi tan ko dewal Allah e tubande joomam somi wi ɓiyam kadi kañum ne woto wuuro firti komi haaside mboɗo heeɓa Allah ɓeɗa bonnana ɓiyam tinno nenam tinno de dewgal sukaɓe ko mawɓe jogui ɗum fof hande onon génération mo noon ɓenniɗo on Allah rokkimo oɗon janggi oɗon gandi diine mon oɗon gandi ko Allah haali tinno e joom suudu ma jaggo hen juude sappo min noon mboɗo weltanima ɗum noon seydi ba tinno heddi kiram noon kam ko yayma tan no artide yumma to no artide wona vraiment mi weltima dal machallah weltima fewi a waɗi foof e machallah kalɗa o aussi mo hotten hakkilam dal inchallah Layla noon ko bande debbo ko ardi fof ata dewgal mum taw ko jiiɗi kadi mboɗo yettanma Allah noon no feewi no tawronni galle o gonagal ma ɗo ene an e jinnaɓe ɓe ene jogoriɗa ni kadi joom suudu ma bande debbo o mbiɗa ñaago yo Allah junnu balɗe ɗe woto bon law woto cheyɗane dañ hen gaɗal hakkude ma e Layla noon ko resi jogo seeri jogo mboɗo ñaagi Allah noon ndesodiro mbiɗa halfinma Allah kadi bande debbo bam makko yeehi ko kanko goto jogimo ɓiɗɗo e aduna mboɗo yetti Allah kadi nde Allah addimbo e oɗo galle o waɗa e jungo ma nimso alanakam hen heddi noon dewgal ko muñal gondigal welani kala wonduɓe mbaddat kono kala no wayi waade woto yejjid ɗiɗo sababuji tati ndendinde on enɗam gilli basiraka ko heddi noon Layla debbo yo nanan joom galle mum saɗa yiiɗi ɓesgu barkinɗo ɗaɓɓata ko barke kanko woni yumma woni bamma woni bane gorko sa gande telɗa fof sa yiijimo ko kanko podda yiide ko heddi noon mboɗo ñaaguima nde muñantamo gorko wallete gorko funtete gorko welnete wona an tan yiɗi ko de toppito joom galle ma heddo e konngol makko keɗoɗa e miijo makko keddoɗa e welammo makko jibina barke kono ko mbattatmi hen min mi wona isiraɗe garowo mbeɗa haala no ɓiyam ko nafata ɗum so tawi hakkille ma addi fodde artirde joom suudu ma jeewo gadinoɗo mbo e galle he ñande pindade aɗa dawana toon walla ɗe hirdan toon yo ɓorno wutti makko haw yoɗo e rewoye ma ya ɗum kam wawa wonde de on kam o artata ɗo o yaɓɓitta ɗo koñol o serama ke ko waɗat ɗo ɗum won probléme men o hirat kamen on elle tan on maɗo wona debbam quoi anani ne on heƴñim haw ari en jeeya hen mais on yiinde mi yiɗi ɗum addoyde mais tout le temps somi haali haala on ɗo min gonami nen duddu est ce que ne foti wonde kanko hande ko endamam somi wi mbeɗa addoy on ko foti walludem comme no mbirɗa ni mais ɗo wonat ala ko haalta o waɗi ɗum dépassé façon haal fof o haali ɗum te min e an ƴeewimi won gueɗe mi wawa ɗum haali toujours mbiyamam ƴeewe endam ɗam mais mi faman tan ko cukalel o anda won koye jiirigal tan Layla wona ni mbaɗanannomi bammade daram ɗum ma ko lamtoro ɓurgueɗe an
ceemere debbo fotanimo hulɓinde Leyla ko dogata haɗa yana Leyla debbo dibbiniɗo e nder gal wonani waya tottujo bane gorko chéri ma tottuma jungo jaafoɗamo jarlaɗamo ko yiɗi noon guel subaka hen yo wat yaay comme foti kam tuttu jungo subhanallah tottumo jungo jibbone yontande hande aɗa haade jibinde aɗa otta gasi jam Jariyo ni tan woni hankadi ɗon yaha a ɓaccimine yeewende wallahi ndeysan ay min mami yewnu mon mamin jeewi de wallahi fay min mami yewnu mon kono machallah min beltima noon min ɓuuri karagal ma weltade ɗo ne welmin no feewi wallahi min ɓuuri weltade kadi hoto wayru min inchallah ɗum ɗo kam so Allah hoto ɗum so wayru Allah jaaɓi inchallah mi weltima no feewi machallah bébé yilam an kam gila garmi ha joni mi dañani yiwdirde ma mi yewtida e ma ayi ha machallah noon mi weltima e ma alhamdulillah joni noon no mbaɗa ni wonde jonggoma ha joni hay goto habbitani ɗon ndimangu mum debbo pullo nana e lawol de ha nana e lawol de won garoɗo de ne dartam on kam nangue téléphone ngaji mon tan ala annabi so nden yonti tan somi noddi tan an kam a hirdat tan ngara balle kam mi soccini jam ene mbawi Inchallah. rumini wawde amde wonwoni ene mbawi rumini lengi belɗi mbaɗa hen so Allah jaaɓi machallah inchallah yallo yettin hen Amin, amin. kawren en hen kecci haaji en nana e hakkille ma mbaɗen duwaw ceerno yo Allah waɗen en jaam amin yo Allah waɗen laawol ɓuran min beltanimama noon yo Allah suur seydi ba yo Allah reen amin mbaɗen astahfirullah laabi tati fatiha salatu fatiha حق قدره آمين amin amin beltima seydi ba jaram yallo teddi lawol. noon Yallah teddinimo weltima lawol. no fewi min beltanimama mami yewi noon jaram weltima an lawol yalla newni lawol weltima an kam no moƴƴi fewi to jaram ay kay oto nande babagal nan toñe de ayi welmi taw toon e jaam lawol ɓural min lawol ni jam walla inchallah lawol ko ɓural way noon ko way so Allah rokkima am jeeyi so haɗima muñ Allah ko joom yurmede woto ñoheemo wono koynemo woto bonne gurdam makko Allah joomam ko joom yurmede oɗo kelmini aduna ma aduna ko muñal wawi fof oduna Allah jooma rokkirta ɓesgu so Allah rokkima am jeeyi so haɗima muñ Allah ko joom yurmede min koy mi ronki famondirde e siraɓe min koy mi ronki yewtide jikiraɓe sabu mo ɓesna